hay goto dañata dokki muhammada nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam. الحمد لله الذي أهدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي رفق الأقوال وقبض على الآخرين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها إخواني في الله، أحبائي في رسول الله، أنشل من الإسلام سلمناغو ما الله سبحانه وتعالى سلمنا إن الله صلى الله عليه وسلم. نبينا دم التحيات لله، الذاكيات لله، الطيبات صلوات لله. السلام عليكم يا أيها النبي ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام الله علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. edi keɗen puɗɗo yewtere nde ina calmini sernaɓe wuuro ngo, in calmini kadi chef de village, in calmini kadi almuɓe ɓe. oɗon noon ko bayde tan sika ala ceermen ceerno Dawoudou haalama ŋerƴi feewi, omno ko kadi haalde fo haal fo ŋerƴi feewi. sika ala almudo noon ko heddoto tan ke yamarode, so tawi ceerno ma wi ya reftu binde tan a reftot, kono wona gandal men foti noon. hande noon eɗen jiiɗi yewtude e bandiraɓe seeɗa, eɗen jiiɗi yewtude e leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. tagi Allah subhanahu wa taala tagi leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. e nder hadisul quds Allah subhanahu wa taala o wi ma halaktu jinni wal insu illa liyabuduni. gande koyemi tagirani yimɓe e jinneji so wona dewal Allah. o sohlani maɓe ñamdu, o sohlani maɓe yardu, o sohlani maɓe koltu, o sohle maɓe tan ko dewal Allah o. Allah noon subhanahu wa taala edi kala rewam il faut gandam. o wi ko a arifuni qabla an tabuduni fa kayfa tabuduni wa lam ta'rifuni. o wi gande kam edi koɗon ndewani, sono ganda kam on mbawa kam rewde min Allah subhanahu wa taala. wadde noon Allah ko ma ganda ɗum no mbawa ɗum rewde. sa yiɗi noon rewde ɗum ma gara wayɓen ceerno Dawoudou jongen ɓen ganda ina mbawa andindem tigui holto Allah woni, holno kadi Allah rewirte. ha joni tan hande eɗen gaari ko wiyete ko e babu salat, damal ganda juulu ndo wonno eɗen gandi juulu kañum won 99%. neɗɗo o ala so wona diine makko. tele kay kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi so tawi neɗɗo o maayi o eddete namdede ko juulu ma. so tawi juulngu feewi gueɗe keddiɗe namde yo ko korannoɗo walla ko caggotonoɗo walla ko muddotonoɗo walla ko jokkanowo enɗam, ɗum fof namte ko caggal juulu. o so tawi juulngu feewani laqad gaba wa qadar, yo Allah dande men hen. ganno an kay a naate ceekol, ɗum noon yo Allah dande men hen. wadde noon an mo ganduɗa jinnaɗo, so tawi a jibini ɓima ha heeɓi duuɓi 5 poɗɗa ke mandinde ɗum. so tawi aɗa salguino wona ekkinɗum salguinal, so tawi alatamo kedali ko noon, so tawi ala juul kedali ko noon. so tawi a heeɓi duuɓi 6 gona e hulɓinde ɗum, ƴeewa no juldirat, ƴeewa no tamirto, ƴeewa no salguinto. so tawi a heeɓi duuɓi 100, so tawi ɗum fof o waɗani tadribu alay piyam, piggal gandamo ɓutta ɓandu, piggal gandamo heelata ƴiyal ha waw ganda ñibade e calɗe l'islam ndi. so tawi ɗum foof a dañi jinnaɓe ma ɓe mbaɗnanima ɗum, woni debbo o woni gorko, a ha sino mbi noon sunnul buluqiya tan ina gadi e debbo so tawi o hel faamo, holno debbo helfirte, no mbatteɗa yiide ɗam ɗon ƴiƴam ene mbiya ɗum indisposé, ganda an o a hel faamo. so tawi yumma janggananima, bamma janggananima ha heeɓi ɗiɗon duuɓi, ha a watti yiide Allah, ya jangganoye hoorema. yumma e bamma hakke oɗon koko ñawdete, anne kadi sa helfinama hakke oɗon ka ñawdete. gorko kadi kedalik, so tawi a dañi duuɓi 16 a hel faam, waɗɗi koye bamma hankadi waɗɗi mam. so tawi yumma e bamma janggananima, an hankadi ya jangganoye hoorema. ɗum tagui e premier me babal ahdar o wi wajabu ala mukallif tashihu limanihi, no waɗɗi e guel faaɗo ganda fewtu liminagal makko. ثم معرفته andude ma yuslih bi fardel ayni foti ganda toƴƴide ma kel ahkamu salat
الجول وطهارة إلابا وصيام إكور ويجب عليه وإما أن يحافظ على حدود الله حتى ذكر الألغول قبل أن يطول عليه شروط التوبة إذا كان غير شرط التوبة بوي هنا فاويما wadde noon eɗen gandi tigi juul ko hunde ganda fewde ani babarat wona tan nani erango juma mi yeehi juuloy sa juuli a arti a ƴewat suddiɓe maɓe no juulde a ƴewat ɓiɓɓe maɓe ɗen juulde akasa julde debbo eɗen gandi julde debbo e julde gorko ne setti nde wonno nelat sallllahu alayhi wa sallam o wi inna salatu l imraatu fi libasi dur gande koy ko julgol debbo ke tekka ganda tekkude jurtiɗo wadde ɗum noon debbo foof gonɗe e juul leɓol gotol yaltema ko mande juulani tekki ganda tekkude jurtiɗi ko ɗum debbo juulɗan o wi debbo ganda gonɗo e juul tene kay tekkumo juldat ɗe awra makko ina yalti o wi batala salatu o de juul wodena ɗum no wonno eɗen gandi debbo awra muɗum tan ko fof kanko fof ko awra ha heddi yeeso ngo e semaine juuɗe amma gorko awra muɗum tuggi tan guila wuddu ha koppi ko ɗon awra gorko haaɗi wadde noon gorko so wuddu ndu e koppi ɗi cuurimi tan kanko julde makko ne selli amma debbo noon so tawi yeeso ngo yalti e sembere juuɗe yalti fof ina yurti julde makko selli so tawi ko wona ɗum julde makko sellani tawne kay so tawi julde ma boni an gueɗe ma fof boni